bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Josar jamhire moon en garti hannde oɗo ñalawma talata sappo e jeenayyi lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi habaruji moɗon ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗo mawɗude ko toon to États-Unis puɗɗorɗon ɗum noon ko fate politique habaruji men international ma nawa en toon to Mauritanie e toon to Palestine ko ɗum woni titruji men ɓurɗo mawnude oɗo journal habaruji men international ma en jaa toon to Palestine ƴeewen kadi hono kanko gouvernement o kanko Benjamin Netanyahu ko jogori wadde laamu Donald Trump keso ma en jaa toon to Mauritanie cakkitorɗen toon to Sénégal ma en cakkitoro habaruji men international jokkodiri Tidiane Niang pour rokken élément mo pawɗo coftal ɓen ɗum woni titruji men mawɗi oɗo journal min mbaɗan toon hannde talata sappo e jeenayyi lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi ma en gartu joni joni e dasuji bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Josar no min mbino en gardidi men ni habaruji men guiɗoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon guiɗoɗen ko fate weeyo ɗum noon balɗe sappo garoje Cincinnati eko taari ɗum fof ɗum noon ko Kentucky Ohio ene wonde Indiana ene woni ko température mum koko jogori addude jangol mangol ɗum noon e ñalawma janggo alarba ñalawma o jogori wonde ko température tello ha ken wona 11 degré ɗum noon jamma ma woni hedde 0 degré ma wat kadi toɓoji jamma ɗum noon toɓoji ni ma continue ha ñande aljuma nde donc ñande alhamis nde ne wayno ko température suba o ñalawma ma tello ha 2 degré Celsius jamma ma won moyenne 1 degré aljuma ma won 7 degré 8 degré ñande dimanche ma yettoye 12 degré température ma montoye ñande altine ha yettoye 17 degré kono ma continue kadi tellade tuggi talata ha yettonima aset garoyo donc tuggi sappo e go degré ha yettonima 5 degré ɗum noon ene wayno ko jangol ene wonde kadi toɓoji ene wonde kenal seeɗa mara ɗeɗo balɗe garoje ɗum noon habaruji men politique hono kanko Donald Trump ɗum noon président cuɓaɗo ko ɓooyani ngo ɗum noon ñande woteji bannoɗi ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi e wayno mono continue ƴeftude hol wonoɓe gouvernement makko on halfini docteur Oz noon ko neɗɗo kalannoɗo télévision janggude ko fate safaruji ɓernde o toppiri mo halfini ɗum gueɗe patuɗe ene médical yimɓe joguiɓe assurance ko laamu wallata ɗumen taw ken wona 150 million neɗɗo américain ji en fawi kanko docteur Oz noon e nder dumunnaji kadi ɗi surtout hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi kanko hoore makko wonino candidat pour wonde sénateur toon to Pennsylvania taw ko Donald Trump ƴeftunomo e kanko kadi ko supporter Donald Trump ɗum noon e tugnade kadi e jaydiyankoɓe ne mbiri wonde ko kanko Donald Trump omon continue oɗo saha joni e nomde kala mo ganduɗa ko gonnoɓe supporteur uji makko ɗum noon ko yimɓe wonnoɓe sénateur uji représentant ji ha yimɓe nattuɓe liggade laamu pour wonde addude ɗumen e gouvernement makko donc sakkiti ko eno nomi neɗɗo gonnowo secrétaire makko parɗe commerce biyeteɗo Lutnick ha hande noon tugnade kadi habaruji gomriɗi toon to ene wayno républicain sénateur uji puɗɗima kanko hollidemo kanko Donald Trump ene wayno ko cuɓugol makko hono Mardi affirmation muɗum ko hunde nde jogorani wonde ɗum noon ko caggal nde kadi kamɓe républicain ji kamɓe koye mabɓe eɓen continue wiide wonde ko alay saago rapport enquête patuɗo makko kanko Mardi wonande ko takkano henno won sukaɓe rewɓe ɓe wondi taw ko oɗon saaha ko sukaɓe ɓe keɓani duuɓi hillifagal oɗon rapport ma yalta ɗum noon rapport o en kanko gardiɗo suudu représentant hono république Mike Johnson omon continue wiide oɗon rapport fotan yaltude han kadi tawde kanko Mardi o démissionné toon to suudu représentant ji ko jiiɗa ɗum kadi kanko Donald Trump o nomi kadi debbo goto biyeteɗo Linda McMahon kañum woni goto e adjoint ji ko fate ardiɓe oɗo campagne oɗon debbo nomi ɗum yo won toppiriɗo ko fate éducation to États-Unis siftin toon éducation e ko fate FBI e ko fate département justice Donald Trump e campagne muɗum ɓe mbino ko ɗiɗo département ji koɓe momtoɓe ɗum ha laaɓa ɗum no oɗo debbo kadi ko debbo mo ganduɗa en ligguima duuɓi kewɗi surtout en e ko fate en koɓe mbiyata pro campagne super PAC yimɓe ganduɗa wonnoɓe ɗiɗo duuɓi foof campagne pour wiide wonde ko guila département justice ha e département no laamoto États-Unis ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ene visible kamɓe Donald Trump e yimɓe ganduɗa wonduɓe muɗum Donald Trump ɗum noon ko ɓeɗo fof ɓe nomtoɓe ko yimɓe kadi ardi ɓe o yiiɗi yobde pour rokkude ɗumen liggueji e laamu makko toon to New York tugnade CNN hono kanko district attorney mo New York ɗum noon toppitiɗo ko fate
justice ton to New York kañum kadi woni enquitannoɗo Donald Trump e gueɗe ɗe ñawono en kene woni 54 pawannoge ɓuɗum e o wi wonde ko ɓe nanodiri walla ɓe jaɓodiri oɗo avocat ji makko kanko Donald Trump pour dirtinde kala Donald Trump artude ɗum toon to tribunal uji New York pour anda ko fawa e muɗum so tawi ko kaso walla sibabu nde tawanamo ko coupable kadi dirtinde ɗum ɗon nde henne ko rokkude kadi chance hono avocat ji makko kanko Donald Trump e wawde haaldude kadi avocat ji justice mon New York pour ƴewde hol tawde koɓe ñaaguiɓe kala ko fawa e Donald Trump yo momti e nder lettre noon mo windi kanko Letitia James o wi won to fadude juge biyeteɗo Juan Marchand ko kañum wonno juge gardiɗo ɗeɗo ñawoje hono kanko Donald Trump ɗe o ñawata toon to New York o wi wonde komo faami wonde ko hawnaki Donald Trump wawa ñawede walla wawa sokede ni walla gueɗe wawa fawede muɗum sibabude ko président illa nde gasni natti wonde président kono noon o wi wonde ko kanko district attorney o kala ko Donald Trump fawno e muɗum ko coupable ɗum noon ko feloniji ɗi o fawnoɗi ɗiɗon feloniji ala ko ittata ɗum ɗon ene wayno kanko avocat ji makko kanko Donald Trump nene continue kadi peeje fof mbaɗo wonde surtout yen nawde oɗo ka ha toon to cour suprême e siftinde on tan ɗum ɗo kadi ko wona ñawoji fédéral ko ñawoji état kanko Donald Trump hayso arti e laamu o wawa kanko hoore makko yaafade ɗeɗo ñawoji walla ittude ɗum ɗon ɗum noon ko état fof ne jogui indépendance muɗum toon to suudu représentant ji toon to Washington hono kanko biyeteɗo Nancy Mace jeyaɗo toon to Caroline du Sud e nder kadi ko addi toon kuulal gotal e nder kuulal ngal kanko hoore makko wi wonde ko oɗo saha taroɗe gonɗe toon to congrès to ɗeɗon taroɗe potani hutorede kala gonɗo debbo foti yaade koto rewɓe goni kala gonɗo gorko foti yaade koto worɓe goni e ɗum noon ko caggal nde yiya wonde hono représentative goto kesso debbo e biyeteɗo Sarah McBride kañum hoore mum ene wayno biyeteɗo wonde ko gorko wonno gontude debbo ko cuɓaɗo oɗo saha joni toon to Delaware ɗum noon e wiide makko kanko Nancy Mace o wi wonde ko rewɓe poti yaade koto rewɓe goni worɓe poti wade koto worɓe goni hono oɗo kanko biyeteɗo Sarah McBride e wiide makko kanko Nancy Mace hono Sarah McBride kañum ko gorko wonno ko battuɗo hoore mum debbo ɗum noon foti considérede ko debbo kaɗon haala noon metti won démocrate en metti won hay won rewɓe ni taw ko républicain nannodirdeɓe wonde ko wonko foti wojje oɗo saha joni américain ji surtout wonɓe toon to congrès gueɗe patuɗo enne gurdam no way tidde gueɗe patuɗo enne holko foti no jaam dañirte e Amérique no yimɓe foti hawrude ko wona dugdude ko fate taroɗe donc hande toon to congrès en wayno ko kamɓe républicain ji kadi haysintoɓe ko kamɓe ɓuuri kewal oɗo saha joni to suudu représentant ji ɓe goni kadi koye caɗele mawɗe sibabude ƴewde hol gardotoɗoɓe ardinoɓe kamɓe républicain ji ha hande ɗo jarten ɗo ko kanko biyeteɗo Mike Johnson jeyaɗo toon to Louisiana kono noon ko fama tan joni wayno ko républicain ji kewɗi jalti kañumen koye men yidde wonde heftude place makko ene jeeya hen hono kanko républicain biyeteɗo Chuck Fleshman ene jeeya hen Byron Donalds ene jeeya hen Mike Johnson kañum hoɗum ene jeeya hen Mark Green e kadi goɗɗo kadi ko Roger Williams ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe ganduɗa républicain ji goni koye foɗodirde pour ɓene wona speaker toon siftinde on tan speaker kañum woni e gorol tataɓol pour so tawi président yeehi ko kañum lomtoto donc ɓeɗo fof ko foɗodireɓe oɗo saha joni ko fate yidde ardade suudu représentant ji tawde kamɓe républicain ji ko kamɓe oɗo saha joni ɓuuri kewal toon to suudu représentant ji habaruji men États-Unis cakkitoɗen ko tan ko article mo journal biyete Time Wind ruttitade ɗeɗo gueɗe ko kanko Donald Trump o fodanno so tawi o ari e laamu donc ɗeɗon gueɗe ɓe limti hen mbi wonde ko kanko Donald Trump o wi wonde koye ñalawma ko gadon ene wayno ko oɗon ñalawma tan o wasata wonde dictateur gueɗe ɗo fuɗɗorto ene wonde ko kanko Donald Trump so ari ko kala ko woni gueɗe ɗe ganduɗa mo takka walla ko tuuma ɗum fof ko yiiɗi ko mumtude ɗum ɗon ɗiɗoɓel guel ko kanko hoore makko kanko Donald Trump ma o yaafo kadi kala supporteur uji makko yannoɓe toon to congrès e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas sokaɓe hen e tuumaɓe hen ma o yaafu ɗumen omo jogui on droit en tuume joni ken won ujunere temedde joyyi neɗɗo won hen ko naggaɓe won hen kadi ene wayno ha hande en continue enquêtede tataɓel guel ko kanko hoore makko ma o sammini walla ma o firtu tuuma mum mabɓe kamɓe pro Trump en eɓe cikki wonde ko won laamuji goɗɗi ga hen e États-Unis taw ko ɗiɗon ko laamuji contre mabɓe ɗum woni ko waɗata surtout yen ma o mumtu kala FBI kala ko fate département justice e wiide mabɓe ɓe gadda hen yimɓe ɓe ganduɗa taw ko yimɓe ɓe kooli mabɓe hawnaki mabɓe ceeka tugui 50 ujunere ha yettanma million ngaji ɗiɗi e feccere taw ko yimɓe liggotoɓe e bureau ji fédéral tumnade hisaji baɗaɗe on
nayi ɓe ngel maɓɓe gad mo wat kanko wiyete tarif ɗum noon ko impôt ji ɗi o fawata kala ko gueɗe ɗi ganduɗa guittaɗe caggal leydi ɗum noon ko guila e gueɗe ɗe ganduɗa ñameteɗe gueɗe ɗe ganduɗa henna kutorteɗe ko fati machine aji auto ji gueɗe gummiɗo toon to Chine toon to Mexico aussi Mexico en wayno mawo faw hen impôt ji kene wona 25%, Chine mawo faw hen impôt ji kene wona 60%. caggal muɗum e kanko Donald Trump kadi mo kuule nandiranoɗe gonnoɗe ɗon ɗeɗon kuule noon taw kañumen koye men ndenata ko yimɓe ɓe ganduɗa wiyete ko debbati gorkat en ko gouvernement makko kanko président Joe Biden kanko wanno ɗeɗon kuule ha goni ɗon. caggal muɗum kadi ko kanko Donald Trump mo continue kadi asde ɓulli ko fati pétrole ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa henna guila ko addimo kanko Donald Trump ha e gouvernement Joe Biden mbino wonde ko kala ko woni pétrole oɗo sa joni usto hutorede kala ko fati kuɓam yo hutere kuɓam gummiɗam e nangue walla kuɓam gummiɗam e hendu doole wameji. caggal muɗum kadi gueɗe ɗe kanko hoore makko ɗo toppitto ko réglude caɗele gonɗe hakkude Russie e Ukraine ɗeɗon caɗele noon e wiide makko kanko Trump ko ene wayno ko réglata ɗum koye 24 heures ɗum ɗon kadi ko hunde kamɓe Russie naɓe kamɓe Ukraine naɓe ɓe ganda ni holno ɗum jogori wonirde ko sakkiti ko hono kanko Donald Trump e wi wonde ko turnade hande time wi wonde ko maw fuɗɗo wadde déportation mo ganduɗa mo meeɗani waɗede aduna ɗum noon wi ko ñalawma makko gadon fuɗɗo oɗon déportation programme uji muɗum hunde nde meeɗani wonde aduna o ɓurata toɗɗade taw ko yimɓe ɓe ganduɗa taw ko wonɓe ɗo henne e nder leydi he ngala kayitaji no natiri ndi kadi wona natgol normal e kadi ni en jogui crimaji oɗo sa joni ko tugnade hande time ko haali wi wonde ko won volontaire wonnoɓe mitiri taw ko wonɓe enregistré nenen dokki inde mumen pour wonde volontaire walludemo kanko Donald Trump en même temps ene wayno ko won état ji taw ko état ji démocrate en goni hen ene wayno nen kolli résistance oɗo sa joni mbi mbarde ko appliqueta kala Donald Trump ko addimo ɗum ko fati déportation ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo kadi ko hunde programme uji makko kanko Donald Trump ɗi o wanno e campagne e programme uji kadi tugnade kadi time no haaliri tugnade kadi kanko hoore makko yimɓeɓe o ƴeftiɓe ɗiɗon programme uji koɓe jogorɓe gonɗin ɗum kamɓe Donald Trump nde ɓe puɗɗi laamade. kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. kabaruji men international gueɗeɗen ko toon to Mauritanie hanki e nder communiqué gumminoɗo toon to walla direction générale de la sûreté ene wayno ko communiqué o hollino wonde ko won goote jangguinoɓe nangganoɗo toon walla jangguinoɓe mo rassemblement walla ko mbiyata sit-in bannoɗo toon to mbiyata place liberté toon to Nouakchott ɗum noon ko jangguinoɓe wonnoɓe toon hollude mettere mumen ko fate won gueɗe ɗe ganduɗa ne patuɗe henne holno liggorto ene wayno ko communiqué o ene haaltino e réseau ji fof wiya wonde ko oɗon jangguinowo ko o fiyama hello e kadi ko policier finoma kadi ene wayno ko direction sûreté wonno ko hankidde communiqué jaltunoɗo hanki noon hollino wonde ko direction sûreté wino wonde ko e nder communiqué o windi wonde ko ɗum ɗo ko hunde ko fenade wonno kadi kanko hoore makko kanko jangguino o settima o wi wonde ko hay goto memanimo kono noon e nder communiqué jaltuɗo hande kadi syndicat mo syndicat national ɓe mbiyata indépendant des enseignants kañum haarimo wi wonde ko oɗo communiqué jaltuɗo toon gummiɗo toon to police ko communiqué ko punto wona gonga par ce que ne wayno ko oɗon communiqué yaltini guila enquête o kañum hoore mum gasani waɗede e kamɓe kadi yimɓe jeeyaɓe syndicat représentant ji mabɓe wondunoɓe toon police eɓe kawa holno pourquoi oɗo communiqué ne yalta taw kamɓe koyemumen ɓe ciññinani procès verbal ɓe nanodirani taw holko fati hen holno ɗum yaari ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe syndicat o kadi ɓe mbi wonde ko oɗo affaire wona affaire kanko jangguino o tan biyeteɗo Harouna ene wayno wonti hankadi affaire kamɓe syndicat ji fof e kañumen koye men en mbi wonde ko ma jaato tribunal uji e commission ngaji national droit de l'homme pour e kadi kal mécanisme national gonɗo toon pour kaɗo ko fati torture ɓe jaaɓe gullito e mumen pour mbeɗa oɗo enquête ne rewa lawol ɗum noon kadi ko ɗaminade ɓe kamɓe koye mabɓe ko wonde ko hawnakki justice Mauritanie ma wawa rewnude ɗum e lawol ko fati torture walla ko fati piigol ɓeɗo yimɓe wonnoɓe toon sappo e kamɓe kadi ko syndicat o no ɓe mbirni won yimɓe fiyaɓe hen e taw ne jeeya hen taw ko rewɓe ene jeeya hen kadi taw ko mawɓe won yimɓe ni waɗa nannaɓe e auto ji piya toon e wiide syndicat ha hande ne wayno ko communiqué mo police o no hanki surtout ene wiide ko e indi direction générale de la sécurité nationale wonde ko oɗon communiqué ko fenani habaruji men international ha hande toon to Moyen-Orient hono kanko Donald Trump gargol makko e laamu oɗo sa joni
ma ɓeydiro ko toon kanko Benjamin Netanyahu e laamu makko doole pour wadde ko wela toon to Palestine tumnade kadi habaruji gomiri toon to Al Jazeera hono kamɓe Israel naɓe eɓene continue bombardude toon to Gaza e toon to Liban e nde ko yalti hannde ɓe bombardi hôpital goto gonɗo toon to banggue rewo Gaza ɗum noon ko hôpital mo ganduɗa en enen safranno sukaɓe wonduɓe heege walla sukaɓe wonduɓe e ñawuji patuɗe heege ene wonde kadi mawɓe ɓe ganduɗa oɗo saha joni taw ko jogui ko probléme uji sibabunde heege ono kanko premier ministre Benjamin Netanyahu omon continue hande mo no wiya wonde ko o wawata joddade ɓe hono Hamas en hankadi e wayno ko Hamas hankadi wonta kañum hoore mum laamade toon to nokku toon to Gaza siftini toon tan Hamas ko organisation politique mo kamɓe palestinaɓe ɓe cuɓi pour yo laamo toon to banggue rewo Gaza oɗo saha hono kanko Benjamin Netanyahu e nder konguɗi ɗi ƴefti toon to Gaza o wi wonde ko maw rokku kene wona 5 millions ngaji $5 kala wawɓe wallude yimɓe mabɓe dahaɓe guiɗi ñande 7 octobre pour artude tugnade kadi habaruji gomri Al Jazeera hono kamɓe Israel tugui tan bombardement ji mabɓe guila octobre ha oɗo saha joni ɗo jaraten toon to Gaza ɓe mbari ken wona 93,170 neɗɗo ɗum noon taw ko Palestine naɓe hande tugnade kadi habaruji gomri to CNN hono kanko Benjamin Netanyahu ene wayno ko o jogui joni cuusal no fewi ɗum noon kadi no wiide mabɓe ko kanko Benjamin Netanyahu hawnaki kadi sibabude laamu Trump ma waw kadi heftude hon to wiyete Cisjordanie ɗum noon ko nokku mo ganduɗa kamɓe Palestine naɓe eɓen toon gondi guila hitande 1957 ko kamɓe keftuno oɗon nokku ko nokku gonɗo hakkude Israel e Jordanie e kadi ene wayno ko nokku mo ganduɗa ken wona million ngaji tati e feccere Palestine naji nen toon wonde kene won 500 Israel naɓe taw ko Collins banggue funnague Jérusalem donc e tugnade kadi ko hande ko CNN haali hono kanko Benjamin Netanyahu non seulement o ɗamminno ko hono kanko Donald Trump ma o gañu kadi ko weltare mawde sibamude gañugol Donald Trump kanko hoore makko o neldino neɗɗo envoyé makko spécial yo ar yettude Donald Trump ɗum noon ko gonnoɗo ambassadeur mabɓe toon to États-Unis biyeteɗo Ron Dermer on ɗon ambassadeur kadi nde ari toon to Mar-a-Lago toon to kañum hoore mum wawi e dow inde makko kanko Benjamin Netanyahu haalde Donald Trump ko gueɗe patuɗe Iran ko siftinde on tan hono kanko Donald Trump tuggi tan ñande 10 lewru novembre noon e kadi ko caggal nde woteji kolli wonde hono kanko Donald Trump gañi hono kanko Benjamin Netanyahu ene wayno ko laamu makko hankadi natti haalde kala ko fate en no jaam dañira toon to Palestine ɗum noon kadi ko caggal nde kamɓe Qatar ɗum noon ko leydi waɗannondi maslahaji pour addude Israel naɓe e Palestine naɓe e leyɗele goɗɗe ko wayno Égypte e ko wayno États-Unis joddade pour ƴewde jaam no dañira caggal kañum hoore mum nde wi hankadi natti wadde oɗon maslaha ene wayno ɗum noon kadi ko hunde kanko Benjamin Netanyahu mo welti hen ko wawi wonde fof ene wayno ko bombardement ji hariji nen continue noon andaka so tawi jaam ne jogori dañede caggal nde kanko Donald Trump nde o laami e kadi laamu makko koko jogori kadi ɓeydaji ñaññinde yimɓe mo ganduɗa en yiɗɓe Palestine surtout kadi yiide wonde ko ambassade mabɓe kamɓe Amérique ma ɓeydo jogade doole toon to Jérusalem e kadi ma wi wona leyɗele occidentaux ji foof ɓe guddide ambassade uji muɗum toon to Jérusalem ko gueɗe nanodiraɗe guila hitande 1948 ko wonde ko Jérusalem yo won nokku diniyanke kala ko woni politique o yason cakkitoɗen habaruji men international ko jokkodirde Tijane Niang o rokka en page mo jogani en ko fate coftal ɓalli Tijane Niang bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullah musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe halirde radio wol sare joni kabaruji men coftal ɓalli gasi ha laaɓi potitte qualification coupe d'Afrique Maroc hitandu junnaji ɗe 25 kihiɗe hande équipe nationale mo leydi muten heɓata fartange tawtorede oɗo compétition jogorɗo yubbine to leydi Maroc hitandu junnaji ɗe 25 ko sitinde bandiraɓe kihiɗe hande équipe nationale mo leydi muten kañum heeɓi polgue yesso nando mabɓe mo kadver logol gotol ndiga ko on waktu to ker kippu Égypte kañum hewdirno kippu Botswana kiwidiral ngal wawi gasiri ko ɗeke on partout classement ngal ɗo diddal ardi
mardi ɗum ko Egypte en jogi 14 toɓɓere kalifima, ɗiɗaɓo ko kippu Botswana en jogi toɓɓe 6 kalifima. Équipe nationale mo leydi Mauritanie elminama en jogi toɓɓe 7 uddi dogol ngol ko kippu Cap Vert en jogi toɓɓe 4. ha joni ko fate ndiɗon mbaɗi caggal nde kiwdiral ngal gasi hono keblo kippu leydi Mauritanie Emir Abdou jokkodiri e jayndiyankoɓe o holliti to polgu heɓama wiyete ko équipe o to caɗele ko fate defete heɓama wiyete ko kanko. Joni ala no mbatten so wona kettoɗen MD Mouls ko goto supporteur uji équipe nationale mo leydi Mauritanie. caggal oɗo match morabitoun contre Cap Vert alhamdulillah Égypte kamɓe mi jiiɗa Mauritanie qualifio pour le Coupe d'Afrique. Nous on est contre ce que Égypte a fait. Égypte wawi Botswana yimɓe fof gandi ɗum. Égypte ne veut pas qu'on se qualifie en Coupe d'Afrique. Et en deux on se dit qu'on est on n'est pas des Arabes, on est Africains, on est Noirs, on est fiers. Jencude kiwindire qualification Coupe d'Afrique hiide hande kippu Côte d'Ivoire kanyum heɓi polge yeeso Tchad logginayi ndiga ha joni ko fatte ndiɗon mbaydi Mali kanyum samti kippu Estonie ha diggi loggi jeegomi ndiga. Parode teddungal leydi Sénégal kanyum keɓi polge yeeso kippu Burundi loggi ɗiɗi e ndiga. Guinée kanyum yano e nder tere Tanzanie ko Tanzanie wawi heɓde polgu loggol gotol e ndiga. Guinée Conakry heɓata fartange tawtorede Coupe d'Afrique paɗum. Andamo nogas nayi kippu kalfiɗi Coupe d'Afrique Maroc hitande ujunnaji ɗe nogas joyi ko kippu Afrique du Sud, Algérie, Angola, Benin, Botswana, Burkina Faso, Cameroun, Comores, Côte d'Ivoire, Égypte, Gabon, Guinée équatoriale, kippu Maroc, pays organisateur, Mozambique, Nigeria, Ouganda, République démocratique du Congo, Sénégal, Soudan, kippu Tanzanie, kippu Tunisie, Zambie, kippu Zimbabwe. Tumnade bayinango kaf ñalawma hande ɓe jaltini gure jogorɗe jaɓɓade oɗo Coupe d'Afrique ko ɗeɗo gure Casablanca, Rabat, Tanger, Fes, Agadir e Marrakech ko siftinde bandiraɓe oɗo Coupe d'Afrique jogori fuɗɗade ko 21 lewru décembre hitande ujunnaji ɗe 25 final o wonata ko 16 janvier hitande ujunnaji ɗe 26. Guddiran kabruji men jencudi kiwindire Ligue des Nations ñalawma hande kippu Pays de Galles kanyum heɓi polge yeeso kippu Islande logginayi loggol gotol. Allemagne kanyum hiwdirno e kippu Hongrie kiwdiral ngal wawi gasiri ko ɗeke on partout. Kippu Ukraine kanyum yehe nder tere Albanie fi ɗum loggi ɗiɗi e loggol gotol. Pays-Bas kanyum yehe nder tere Bosnie kiwdiral ngal wawi gasiri ko ɗeke on partout. Kabruji men cofsal ɓalli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio wolto mbawi wonde fof. Tijan Nyanga jaram fe bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare kuɗi habri min jogon noon hannde oɗo ñalawma talata hawri ko 19 lewru novembre hitande ujunnaji 2024 yen mbaali jaam ha jam kadi on jarama.